bandiraɓe amtuɓe yebde Ayaw Pili TV on calminama on juurama on manama on mantama wonɓe nder leydi e caggal leydi fof calminama caggal nde jettuɗen gueno jurmodero jurmotoɗo jafotoɗo juuɗen nelaɗo makko Mouhamadou Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam en jetti sabuji kala sababu wodede ɗum ko jignaɓeɓe yaaɓe yo duuso yo toon won poftorde mabɓe heddiɓe yo duuso ɓooy sababu goɗɗo o ko arde ɗo eɗen kumnade hakkude men e yeeɓiyankoɓe meɗen hono rewral pen Abou Samba Diop nde galleji makko ko kala calminama kanko e galleji makko ɓe calminama ɓe juurama ɓe ñagama balɗe juuɗe battere moƴƴe ɗon calmitani joom galle o miñumen mawnumen kadi calminama juurama no gowɗen wadde ni e kala saaha arde ɗo eɗen jewde musidɓe e windande men janggen Pulaar en jetti haralleɓe ɓe hono Thiat Walo walla Mansour Sow e Ibrahima Thiombal wondude ceerno Abou Ba kamɓe fof ɓe calminama juurama nde wonno so tawi garɗi koto mabɓe rewi ha yetti moɗon mbawno yebde kadi mbawno addude hen commentaire uji moɗon no hannirta ni Elimane Gaydo jaam ñalle Baba Mat salminama juurama en calmini bandiraɓe yebbo men ɗo e nder leydi ha e caggal leydi kadi en jetti technicien ji ɗi ganduɗa hoorema kamɓe ketti toon to ganduɗa hoorema kadi ha ko kalaten ko wawa yaltude saro e duune Baba Adam nde en jetti bandiraɓe kala ha tentu noon kadi e yeɓoɓe Ayaw Pili TV ha tentu noon kadi e ganduɗa hoorema e yewtere men janggen Pulaar no mbiɗani ni salade aadi ɓuuri firtude aadi enen en pirtani aadi kamɓe kadi ɓe pirtani aadi wadde noon kadi Baba Hamad hande en garti e yewtere men ganduɗa hoorema janggen Pulaar ɗo e Ayaw Pili TV non wadde no mbiɗani kamɓe en jettiɓe no feewi oɗo ɓen haaloɓe hen ɓe ganduɗa hoorema windoɓe e goto fof adde hen yiyande mum en jettiɓe kamɓe kala no feewi no Pulaar ni kadi ko cappude ñihilar defowo no wadde jettalɓe kamɓe no feewi Baba Hamad hande e yewtere men holto payɗen eyyi a jarama Elimane ene wayno mbi kala ko dilli ɗum ko ɓuuri hewde doole eɗen gandi hikka Allah rokki en tooɓo ha heewi huuɗo dañama ha heewi wadde ina foti renede e wadde hande garane deftere musidɗo men Amadou Haran Ba e deftere makko nde winiri hanki men o ko windande ko fate ndenka ladde nden ladde men olano hande noon soppoɓe mbarminide duppoɓe jokkiti ko heddino e mayre ladde noon weeɓani rende saabu yajde ɗum namdi ko juɓɓudi mawdi e coftal tengtuga ala e sago pelle guure demoje ladde tafe juɓɓine laamu tan wawa rende ladde ha hisa wadde peccen ladde nden orniren bangeji mbaɗen hadde ndenen mbaɗen e raali ngam wajade tengti e aynaɓe e hutortoɓe jayli ɗo nde dentoto teddinen ladde nde ko kayre woni sutura men enen kala sibu kala pinɗo ko ma dawana nde walla dawna e mayre ladde nde noon hande e nde yurmini no feewi sabu nde waɗi patareje nde garji fayida ladde ko suɗade joni ngam hisde hisnude holno poɗɗen wadde e miijo ko ferde laabi reena riiwa gañam tumagu ha woɗɗito neɗɗagu men ndenen ɓesgu men pindinen janggen cembinen ɓural gabboɗen joote ndiwen ndenen yonta men so moƴƴi ko yonta men hay so boni ne ko yonta men ndeke kala ko bonni e makko walla ko moƴƴi e makko ko enen jopate ko gonga kalɗa so ladde boni nguura ustoto nguurdam saɗat a haali gonga so gonga haalama tan bahe dimboto wadde nde kalata nde hay goto dillani so wona bahe ɗe
Allah e hettade heɗade noon saɗani saɗi ko heɗade saɗi ko heɗade haala faamaka haala ma ka hettama kadi ka faamama kadi ka jaɓama ko ɗum saabi ummade mi ɓe mbimi mi ummo mi weddo hen konngol ko foti fof min noon mboɗo andi so on kaali haala haalde caggal mum weeɓani nde wonno ko fotno haalede fof on kaali luɓaka wona pepidaka koka haala ndendaka ko ɗum saabi faamede ka ɓe mbi yomi ummo mi famna on haala ka jaɓama sibu kaaɗo haala ko ndendaka ko enen kala ndendika sibu wuro ngo ko wuro men ladde nde ko ladde men koye mayre gurɗen koye mayre jawdi men orata koye mayre koɗanɗe men gummoto koye mayre birnoto ɗen nguura men ko ladde ummoto ko ɗum waɗi en potani yeebade nde sibu eɗen gandi konde foŋi hayso en kaalani remru koye mayre ummoto remru kadi wona sara e nguura wona sara e gurdam ngawen leɗɗe ndenen sibu lekki ina heewi nafoore lekki ina foŋi ko foŋi ko mi wawa limde hayso mi limine mi gasnata oɗon gandi hayso mi haalani ɗum ɗo so yeebama ko caɗele addata e o saaha nguura famɗitat doole so nguura ala heege wonat ɗon ɗom ko wona ɗon tuundi wona ɗon ñaw wona ɗon ɗi rafiji so jaalima e leydi mboomi ko majjere saaboto ɗum lekki wona sara e nguura wona sara e ngurdam wadde ina haani ndenen ladde men enen kala sabu lekki ina moƴƴina weeyo sellina ɗum lekki ina hecciɗina leydi rimɗina ɗum lekki ina fissina pittaɗi sellina ɗum lekki ina fooɗa duule gaddoje toɓoye ilam haɗa hokkere e yooro lekki ina reena leydi wasa weɗade ko ɗum waɗi lekki ina foti toppitede e reenede lekki fotani yeebede saka welsinare heƴa hen hande kala leydi ndi ala leɗɗe ko jordi ɗiggudi maydi wontata elle kadi aduna o famani ɗum sibu kala ko yooro furguno hen jambe gayni ɗum noon eɗen foti rende leydi men kaɓen e bonande ladde hande o sumoɓe e soppoɓe garjini ladde so en daari ladde men so en darima ladde men wurta jawdi men wilta nguura men saro jam arta ɗum noon hande ina noddi darde debbo e gorko suka e mawɗo yo gummo dado kaɓa e yooro e bonande mum ɗum noon namdi ko kawral ɓerɗe kawral hakkillaji so ɗum woodi ma jam artu nguura ɓeydo keneeli usto maaje men keewa yeña liɗɗi kulle garta nguura saro e on saha nguurdam weeɓa kono tan ɗum namdi ko darde e pellital mawgal so ɗum heɓama
ma fandinama ma ɓesgu men dañ no jooɗori gure men jewta a haali gonga so on jii won e leyɗele ɗi tinani yooro ko darade waɗi noon wadde goto kala yo daro e bange mo heedi sabu wulago jamma ɗaccittaki e goto walata ko e woturu so lelima hoyɗa ngam folde yo jeeygal men yaaji darde men duumo haala men wona ngoota ɗon ɗo en jejjitani ko sukaɓe goni yakare janggo rewɓe ko sembe mo heedani caggal e kala wolde ganden ko ɓawlata e ɓuuɓri ko basal en jiiɗa daroɗen kaɓene yooro e bonande mum darde kadi hoto haat e haala yo yetto golle ɗen golle ne kadi juɓɓa ñiiɓa so ɗum woodi rewama ma wat mbayligu nafoore feeña on jarama ɗum wonno windande men to banggue nden ka ladde eyyi ko noon a jarama no feewi Baba Mat ko kalɗa e affaire ko fayte batte nden ka ladde aɗa andi leydi kañum ɓeydotako kono yimɓe nana ɓeydo so wiyama ladde aɗa andi kala ko wonanno e wuuro kala ko woni e wuuro ummoto noon men nden ko ladde joni kam joni ummoto men koye ladde le tubakoɓe kono ummontako men e ladde men enen ɓaleɓe walla enen ladde men enen fuutankoɓe walla haalpulare sa ƴewtidima guila e ko sa ƴewtidi duttitima caggal ni guila e harbiyankoɓe men kono soɗe jeehi ruggoji ene kaɓoye ko heewi kala koɓe mbaɗa kaɓe mbaɗirto puccoɓe kaɓe kaɓirte fof ko ummoto koye ladde ni guila e hirka ka hay ganduɗa hoorema hay paɗe ɗe fof kala koɗe mbaɗa hay eko fellirte guila e mbawgo gueɗe fof ummototo ko koye ladde wadde noon hande sen ƴewtinima hande mbiren hande fof ummini men ko kala ko eɗen mbaɗa e gueɗe men ummoto men hande ko laddeli tubakoɓe guila e cuuɗi men eyyi kala ko ene waɗere hen hande ko ummoto men ko caggal ɗi kono nden amma aɗa wawi maade huɓere ma ha para jaaha dawa ladde gadda paale sa paari mbaɗa hen mire ummoto ko ladde sa paari sa bili ha paari mbaɗa calliki leɗɗe ɗe gummoto ko ladde ɗum noon wadde foof koye ladde men wadde noon hande so wiyama ladde bondi tan ko joom ladde en bonni ladde mumen ha timdi noon hande haalnan toɓɓere wotere surtout ma ko fayte batte hande saaha mo gonɗen andi min nden nanannomi ɓurno hewde nannomi cuumu koye wayno ceeɗu pulum ganduɗa hoorema taw ne wuuli henduni yaaha duuleɗe ɗe mbiya ne yaaha ko nden ɓurɗen wawde nande cuumu kono enen joni koye nder ɓayrini mbiten ko ha ɗo joni gonɗen koye yaltirde ndungu eɗen naata e dabbude saabu dabbude nana wiyana ene ɓaaƴata ha joni taw suwara kono ko ɗo joni ɗo gonɗen ɗo elle cuumuji ɗi ɓuuri hewde wadde noon so wiyama kadi cuumuji ɗe keewi min ɗon hakkillam ne ɗeɓi ɗon ñawde seeɗa an Baba Hammat so wiyama ko gaynako so huuɗo manki o yahata ko dow o abbo huuɗo so wiyama kadi kamɓe yahoɓe ladde ɓe kadi kamɓe cuuman ladde nde hayso noon woni ko sarde ƴettaɗo so huuɗo woɗɗi ɗum tampat ala haali noon gaynako kanko jeyɗo jawdi ndi wadde noon min ɗon ene ɗeɓa kadi ɗumen ndi hen seeɗa ɓe jeeya kadi haaɓoɓe ɓaaƴa banggue goɗɗo ɓe mbiya ko woyɓe no jajaɓeɓe joom otoji en jano dogodirtini ne cimmo beddo ladde duppo wadde ɗe gueɗe foof ganduɗa hoorema sa ƴeewi foof so artata tan kay ganduɗa hoorema tampere nde artata koye joom ladde en nde wadde ɗon Baba Hammat min ɗon ɗum ɗon ene ɗeeɓi ñawde hakkillam o way kono ko ɓaggade wande ene ñoha leydi ni eyyi ilmana jarama so en etima tan ni tongude windande nde haalta ko nden ka ladde enen gandi oɗo saama gonɗen cumuji no mbiɗani cumuji keewi joni noon ko holno yimɓe mbaɗata ha kaɓo cumuji ɗi ɗum tan woni haala ka fof ko holno yimɓe mbaɗata ha kaɓo cumuji ɗi
cumuji ɗi so wiyama tan yoɗa ce laamu yo o e fori yo mbaɗe yo caro o e fori mbawa rende ladde nde wawi rende ladde ko yimɓe koyum men yimɓe holɓe gure ɓe yimɓe holɓe gure ɓene alay sago ma pelle mbaɗe taw pelle denoje ladde yante ko laamu waɗata ko e ƴeewa holno ladde nde renirte saabu sumata ladde nde ko yimɓe ɓe suma ladde nde wona yimɓe wonɓe pelle batteɗe no pelle batteɗe ɗe ƴen ɓen joni so pelle ɗe mbaɗama ko ballitta laamu ngu ko rende ladde nde wasa sumede wasa sumde walla hay sono suuɓe taw waɗata ko par lowe so tawi joni waɗama parfeuji waɗama lowe woni parfeu ko joni fodde wonde métre sappo reme rate ha laaɓa kono wona 20 kilométre waɗe palfalti joni so waɗama palfalti hayso ɗeɗo lowre sumi nde lowre sumata hade nde ɗo gas taw yimɓe gari ñippi cumungu haala ɗon wasa yajde mi anda so tawi a faami hino wiide ko tawi joni waɗama palfalti tan ko wiyede parfoji ko hakkude wuuro e wuuro remama ɓe kadi ndewi ɓe goɗɗo waɗi palfalti ko loye tan ayso cumu woodi waɗata ko cumu waɗata ko loye sumdata fof sa wi wonde ina sume tan ladde nde fof ne suma taw waɗa ko parfoji so waɗama parfoji tan joni noon ko yo parfoji mbaɗe yo so pelle mbaɗama pelle guure ɗe ko kañumen ballata e parfoji he guila jomumen tan ndema mbaɗa ratoji men kiifa ha feewa ha e ko laamu Allah to walla ɗumen soɓe ƴetti yeru commune amen e ɗeɗo balɗe ɓe jooɗima ɓe mbi wonde kala wuuro yo fi ujunaje jeegom kala forage yo fi ujunaje nogas soɓe denni kalis ɓe jogoto tracteur remanaɓe ladde waɗa parfoji e nder ladde nde foof so tawi commune aji ɗi mbaɗi noon tan commune aji ɗi so mbaɗi noon yama hankkandi cuumu kam wasta wadde saabu yimɓe ko yeebiɓe simmotoɓe nan toon ko wayno yahoɓe nder laddeji mbaɗa atoyuji ɗo goppa jeygol nan toon egga en nan toon woda ɗo goni mbaal ɗon so pini jaaha woda ɗo jeygol woppa caggal hendu jeygol ummito reɓa faya e ladde ɗum ɗo foof so tawi pelle ɗe mbaɗama parfoji ɗi mbaɗama tan e on saa ene wawi hadde cumuji ɗi hay so haɗani cumuji ɗi kam cumuji ɗi ma wonɗo kaaɗi kono so waɗaka ɗum ladde nde fof ne wawi subde ha laaɓa wona hankkandi ndiyam dañama kono ñamde jawdi ala sago ma jawdi egga ɗum noon so yimɓe jiiɗa eggude jawdi men kadi jiiya ko mali en e ko nandi hen paggoto rafiji gartira e ko nandi hen alay saago parfoji mbaɗe parfoji ɗi mbaɗama kañumen kaɓata e cumuji ɗi mbasa kam cumuji ɗi mbasa yajde tawi ko kono andi ko mbiɗa kono aɗa andi Baba Hammat neɗɗo sene fiya amma e cuulel ngel yo deƴƴu mbiyata ko piyowo yo woppu ko fiyata ko ha para nde puɗɗa cuulel ngel yo deƴƴu aɗa ɗo joni sa ƴewri ndima kala ko kalɗa fof ko peeje so waɗi yimɓe poti wadde ko peeje hoto ɗum wadde taw holko addata ɗum ko taw ko ɗum ɗo ganduɗa harma yimɓe poti haɓade taw ko addata cumuji eyi yo ko addata cumuji ko kalɗa ɗo ko aɗen ɗo joni so wiyama surtout ma hande minen ɗo diwan men ɗo woni ɗo commune men commune Gamaji ɗo ɗiɗo dummunaji ne sumratini hulɓini kono foof sa ƴewri ndima aɓe mbiya foore o ene hirjina kadi foore kadi ne rentina gam yimɓe jogotoɓe jayje ha ɗum wawa sumde ɓe kono affaire anandi mum ko ha nana waɗa enquête wiya naggama ko ɓeɗo cumi ladde nde hayso noon ko egga en so jomumen ene poti hirjinede kala ne ganduɗa hoorema holno jomumen potata wadde so gaare nokku taw ko egga en holno potata taw ko wiyete ko ɓen ɗiɗoɓal ngal taw ko simmotoɓe tataɓal ngal taw kadi kamɓe aynaɓe kadi wadde foof kala tan ɓe cikki ɗo no ummoroɗo yo jomumen no ponno wadde feere kirjine kala ne holko woni cuumu ladde holko bonnata e ladde holko bonnanta joom jawdi hen saabu so wiyama cuumu ladde tan Baba Hammat ko yahoɓe ladde yahoɓe ladde ɓeɗo holno peeje mbaɗate ha ɓen jiite gandine kala kadi baɗɗo ko fotani wadde nangue rewne lawol kono sa ƴeewi an pelle ɗe kalɗa ɗo nande ɗe e nder pelle ɗe enen waɗa pelle ɗe elle koye nder men aɗa andi président wonde fewde ɗo haalde wi ganduɗa hoorema woni mbiya wuyɓe gujjo noon so woni ko enen moftata gujjo e nder men enen wujjoɓe ɓe taw ko nder wujjoɓe enen goni moftoɓe ɗumen sa rentaki ɗen guyki kalɗen ɗi yawata yawde iwde wadde enen ganduɗa hoorema cumu ngu
alay sago enen e nder koye men ƴewtinɗen enen e nder koye men ha para ha ganden waɗoɓe ɗumɗe so mbaji ɗum nde woni lawol baba hamma nde puɗɗa nde puɗɗinen wadde laabi palorɗi cuumu so waɗi aɗa andi ilma enen kutorto ladde kono kadi ko enen gonɗa ladde ko gonga ilam nattino ilde toɓa nattino tobde adde yoruji ɗi leɗe kewɗe maayi kono ko hay ko seeɗa garoɗo o kadi ko enen gonnata ko heddoto ko kadi jehen ladde coppen walla jehen ladde gubben ha huuɗo ko ha laaɓa walla jehen ladde ƴetten sabu eɗen gandi neɗɗo kam nandi tum moƴƴani sabu kala mbiyaɗo ya nadde jaygol tan haare addata ndeke nandi jaygol kam moƴƴani so tawi a simmima a weddima e huuɗo aɗa andi koko sumata walla sa simmima hay sa weddaki huuɗo a ñifani hendu ko jeera so hendu weɗi megoyel ngel naate huuɗo ko yorko ne wawi sumde sa eggi a are nokku a waali ɗon a waɗi ata ñifani jaygol ha laaɓi so hendu jeeyi so jaygol wurti ne wawi sumde ɗum ɗo fof ko joomen ladde en ɓe hutortoɓe ko ladde nde jogui ko ɓen kadi cumata ladde nde ko ɓen kadi cumata ladde ko yalla yurmi Tidiane an o wi wonde haaloɓe ɓe ha joni no goodi mais ko nanoɓe gooni mi nanta kono ala kay ko haalata to banggue cuumu yo mi nden to cuumu moƴƴani yimɓe kadi gandi cuumu moƴƴani kono yimɓe kalante a haala tan naata ɗo yaltira o gabbangue heddi ko so tawi wonɗo cuumu waɗi yimɓe ndewa trace yimɓeɓe eggannoɓe walla ko rewno ɗon ko saabu kala nde yaltuɗa e wuuro woni yiiɓema sa eggu sa joom oto so oto yalti wuuro tan wiyama ɗo ɓayde tan cuumu waɗi wadde oto jaltuɗo ko on oto yiya wonɓe hen ɓe ko ɓen cuumi ladde nde so nde ɗo naggama hen famamane walla ko nandi hen tawa kadi wasa wadde intervention ɗum ne wawi gasde ma ɗum kono so tawi hay goto nagguetaki wiyama tan ladde somi ñippi bone waɗi kadi guura jawdi ala e ko nandi hen ko ɗum addata probléme o kala naggaɗo kadi jehen mbiyen ala yo tinno wopi e ko nandi hen ko ɗum addi caɗele ɗe kono kay to banggue cuumu ladde ko enen joomen jawɗele ɓe ko enen kadi cuumat ladde nde no président mbino ni enen ko enen jawdi en gujjete koye nder wiɓɓe goni enen moftata ɗumen so neɗɗo naggama kadi wiyama ko gujjo jehen mbaɗen intervention kadi yalta cuumuji ɗinne ko noon neɗɗo suma ladde naggue nawe lawol yiiɗi hollede lawol yimɓe naata hen mbiya wonde ala ɗaccemo naggam ndeke noon yimɓeɓe ina poti rende ladde so jiiɗa tampinde koye mumen mi ɗaccuma mbaynoɗa e technicien o wi wonde mataw ko kadi ko ari koye gasde noon wayno bandiraɓe e ko noon a jarama no fewi baba mat hande ko yewtere men ko fayte batte rentinde walla kadi hirjinde bandiraɓe ko fayte batte ladde ha tengti noon kadi ko fayte batte cuumuji koye oɗo waktu wona nden wadde nde kadi aari hen e deftere Amadou Haran Ba e kadi en jettiɓe no fewi jetti kadi bandiraɓe woni kadi kamɓe nanggu technicien ji en jettiɓe no fewi ha tengti noon kadi yeɓo men ɗo e nder leydi ha e caggal leydi baba hammat a jarama ha kadi aljuma karo sala jaɓi inchallah eyyi Elimane a jarama ene wayno en garda men ha ɗo yo Allah rokku en kadi nande famde e rende ladde nde wasa bonnude ɗum en jeeti technicien ji ɗi eɗen ñaago noon kala keeɗiɗo walla kala jeeɓɗo yo tinno waɗen commentaire kadi yaañe ɗum ha yaaja laddeji ɗi yo ndene yo parfoji yo mbaɗe mete ladde nde hiisa jawdi min hiisa kisen hen nde wonno kala ko kutorto e nder wuuro he ummoto koye ladde nde émission goto no woodi so wuuro woli ko ladde Diara ladde nde noon haɗani tan ɗanniyankoɓeɓe haali koye hay caggal guuɗe ɗe ɗum fof koye ladde jeeya ɗum noon Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo inchallah